bandiraaɓe hettiyanko ɓe yeɓi ko ɓeya fini tv bisimilla mon robinu jaydeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande koye ɗon tan yo allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwa wi koye sénégal e aduna fof haɗo mbora sawo kolluɗen caggal jaam ɗumo e nder leydi meɗen sénégal no subaka fo adande on ko ɓuuri tentude e jaydeli ɗi arde babou moussa ñama subaka waɗi fatoubarakalla aissat ñay min calmini min juurima min calmini jeeɓiyankoɓaya habrude pini tv taw seɓe nder gowalleyi kala aadi bilaali salade aadi ɓuuri firtoraɗen garte premier numéro de la semaine ɗo minu jangde ko ɓuuri tentude hande gonon tigui hen nomoɓe ganduɗa ko ɓuuritalla on stade janggo toto jaam ñaƴo ɗumne tawedeyoɓe jandi leydi sénégal kowona ɗum ko kayi ene wayno alhaali négociation walla mbiyanna ha joni masla hakkude ɓenna jangguinoɓe syndicat ƴeye laamu ngu ɗum ne tawe nder jandi ndi jayde gendire le soleil udisidam le soleil national ɓe wi ko janggo tigui ganduɗa ko o ngal digiral pattam lami walla on stade kesso mo jaam ñaƴo uddite hoore leydi Macky Sall ene wayno de inniri ɗum ko on mo lomtino on tigui ganduɗa ko o jinnaɗo makko to ɗowol ngol woni maître Abdoulaye Wade kono kay sen jawiɓe jeenenkoɓe le soleil a jeegomo e ganduɗa kay ko hoore ɓe leyƴele ne cappaɗo e janggo e oɗon ñalawma kona ɗum ko kay ɓe garti natal makko kanko président Macky Sall e Rachid Tayyip Erdogan président mo Turquie e wiide makko noon ko cihilagal mabɓe hakkude mabɓe e leydi sénégal ɗum de ɓe jiiɗi sembitinde no hanni jayde les écoles tonnaɗ les écoles subakati natal makko kanko oɗon debbo fanniyanke dawrugol mo leydi sénégal kala heftino wiite Aminta Mengue Ndiaye ene wayno arti alhaali ganduɗa ko oɗon parti socialiste kono kayiya e ɗinna duuɓi capantati collectivité tuguɗe 2014 kono kay PS meeɗa tigui ganduɗa ko nawde yogoye tigui ɗum ko wiite pudnidal ɗo e nder leydi sénégal ene wayno noon ɗeɗon caɗele ɗe ɓe keeɓi ɗo e dakar pikin guédio e kame rifisque fuɗde wasde toon laatade polgo ɗum kay ko ganduɗa kay koɓe perdi ɗiɗon élection ayi territorial 23 janvier ɓe noɗi ɗum kay deenenkoɓe les éco garti hen kowana ɗum ko kay guddirgol oɗon stade e makki ni ɗum maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko makki rend justice et honneur à maître Abdoulaye Wade besbi rewi hen besbi le jour ɓe mbi koye stade di rapprochement ene wayno de ganduɗa ko ngalɗo dirama on sababu ganduɗa di hoore lendi président Macky Sall kañum tigui oɗon prédécesseur mum ganduɗa tigui mbawa jokkodirde kono kayiya ngal cehilagal gonno ngalɗa ɗon wawa tigui artude beele de maɓe mbar rapproché no hannit ni ene wayno caggal ɗum ɓe mbi ko caggal ɗon sungoji local oɗon gouvernement kono ko joni de ganduɗa kay ko maître Abdoulaye Wade inira oɗon stade mo jamna vox populi ko wi vox populi ɓe garti koye alhaali on masala négociation gam kay wadde sauvé oɗon crise scolaire ene wayno ha joni de ganduɗa ko pamodiral waɗani hakkude laamu leydi sénégal e ɗinon syndicat ji ɗum ko caggal nde ganduɗa ko laamu leydi sénégal waɗi capanɗe jeene milliard ko près CFA kono de ɗin syndicat ji mbi ko langue e wiide jeenenkoɓe vox pop aysen ndiaye rendez-vous ko jeudi gam kayiya gueɗɗe gasa beele dine wona walla wonta kono kay nguɗon gomu g7 ne tawi nder nder jande e vox pop yo wan kay Moussa Niam sabu sukaɓe ɗo joni cohli yaade jangoyɗe sabu grève o ɓooyi juuti kamɓene yooɓe ƴeew intérêt ji sukaɓe ɓe duttito e kala suji Moussa Niam jayde las quotidien oɗo subaka ɓe garti ganduɗa kayiya koye oɗon négociation jalɗo sour ha joni de ganduɗa kayiya ko ɗiɗon syndicat ji jatani caggal ɗum tende caggal nde koka 69 milliards ko près de CFA jonɓe koka 90 milliards kono nde ha joni ɓe jaɓani kono e wiide ɓeɗon ganduɗa kayiya debi laamu leydi sénégal ene wawi tigui ɓeɗen ndeɓe hay ɗiɗon salaire ji kono ɗe ɓe mbi ko langue gomu g7 waɗi gon ganduɗa kayiya wi ko wasde hormede ɗeɗon pellite ko ɗum tigui saabi ɓe jagguitoɓe jagguno so wona de laamu ngu waɗi koɓe mbi ko ɗeɗon cifodire ɓe jattitani caggal caggal kanna jeenen koɓe lasa mbi ko Macky Sall immortalise maître Abdoulaye Wade oɗo timmotirgal no hannit ni kono ana ɗum ko aysa ndiyaye goɗon hello nanawo nayawo jeyde las ɓe garti koye oɗon alhaali trafic international de migrant ganduɗa kay ko ɗo e sénégal faade toto maroc ɓen yeyannoɓe yimɓe kono ɗi ganduɗa ko gardino ɗum ɓuɗon jeegu yimɓe jaggoya ko toto nder Fouta e wuuro wiyetengo seeɗa seeɗa jayde le quotidien ɓe gatti koye alhaali oɗon fannu jangde leydi sénégal négociation gouvernement e syndicat ɓe mbi ko zone de kaskas ganduɗa kay ko laamu leydi sénégal waɗi proposé ganduɗa kayiya ɓeɗo golɗiɗon salaire ji kono de ɓe jattirani caggal kamɓe jeon syndicat ji walla mbiyat kamɓe ɓeɗon jangguinoɓe ɓe mbi ko ɗum ɗon ene famɗi tigui saabu ganduɗa ko yoogue gueɗe mabɓe ɓe mbawa tigui ganduɗa ko humtuɗum hen wi noon ko ganduɗa ko ɗiɗon syndicat ji CMS kamɓe QCMS ene tawe natal makko kanko Abdoulaye Daw
Amadou Diallo ministre des finances et du budget ko kay wundu de ben adibe di yonna syndicat yi CMC camien ci CMS de wonu ko tawte ndam le quotidien den l'observateur covid l'observateur ko njillu e ben be ngam dati yi met be de cialele ko kay ya met be wadi de violer et sen jaay ko men tigi ciuti ko ngi ko kay ya dem ko ndire jaayne ko be l'observateur gote mabbe wite ko asta sec o ubi ko ha joni ngam da kay mo jogi yitte ngam da kay ko wartare sabti aduno na tiwel dem sabu sanga ne wala violer goddo wite ko fari ngoma o wi ko beedon dido ngamda koy ko dendi ko woni pousenaay mako ko kalimenti mbadi mo violer dinen ha joni ngamda kay ko dum non ene rutto e dragil mako ko nakiya ene woni bul e derna derna mako ko do nga ay sen jaay ko tulen gel dubi sapo e neya o wi ko den na ngamda ko kaw mako wonu de bali ko gorko ko kalimenti bali mo monase mbadi mo violer ngamda tigi dum ne derna metti he mako goddo wite ko alimata djoppo kanko no wi ko kaw mako jide yu mako yumay baba e grand frère mako mo jide yumay baba ko kalimenti mbadi mo violer tugude den ha joni so yi gorko waru munje jafa ko ngolla woni ko tawte der denon jaynde tagal dum ngati ko sin mbuko me ko kawla jaynde star chapter balli udidam be ngari ko natal on gorko mo leedi senegal peto toto villarreal ko ko hiya dosara 9 de l'epopee 2022 wite tigi ko boulay dia warti tigi ngamda ko ya ndido no jugudo wala ndien na odon cursus mabbe kan coupe d'afrique des nations ko ko hiya warti e dido no momaji burde wadde important kanko ngamda ko ko odon gorko boulay dia natal mako tawte der ne do jaynde star tagal dum be ngati ngamda kay ko denon borore men be ganda ko ide o wiken na badi galle mantinde hay o na acrobatic mo sadio mane di mo wonta ti ya dulya fi de kala e dindi ko kay gundoro de kala dilya sa gay won ko tawte der de stade won ko seyen ni si pay kala gerne jay di sa non tigi amusa nya arene hello wongo udita ne o do subakane anda stade do udite de jambo sallah la do jabi foti inirede ko maître abdoulay wadi wonno gabiru do leydi senegal amusa nya e seyde tan hande en garati halde moko isuwar moko fo en bawa gaynu dum Musa Nia so ko isuwar jaju ko no woni gorko mo ganda o jibina ko hitande 1926 woni hitande ujunere chapandi jena e noga se jegom dum non ko e noga se jena e lewru me wonno dum ne kanko woni tan tonto diwan mo sanlu o jibina kanko maître Abdoulaye Wad kanko non o jengi jende moko yaaji Musa Nia jengi der leydi kono jengi tagger leydi ndewo arti o woni jengino woto faculté des sciences tagal dum o wada doyen yeton to ganda kanyum woni faculté des sciences dum wonno ko 1970 dum non o wopiti jenginde de kanko maître Abdoulaye Wad o woni avocat amana nyawo kanko non maître Abdoulaye Wad o jeyano ma e parti mo sengo niwe UPS tagal dum o darni parti mo ko PDS dum koy hitande ujunere chapandi jenay e chapandi jidi de nay woni 1974 neno darni PDS kanko non tiagal dubi chapantati di ganduda wadi dum experience moko politique ko way non e dubi sappo jenay di ganda Musa Nia o woni dum lundi do e der leydi meden Senegal mana opposant o jetti leydi meden Senegal non dum wonno koy hitande 19 mars 2000 ndeno woni president gardi do leydi do e der leydi meden Senegal o fonno non ko Abdou Diouf kanko ne maître Abdoulaye Wad foli mo ko president Macky Sall dum koy 2012 wonno Musa Nia tiagal dum election di dañino e 2007 kanko gardi do kanko maître Abdoulaye Wad gagnino election di dum non na Musa Nia ko olon gorko inira estado te non amo handi hen sabo neddo sene teddine yo teddine gila ne wuri Musa Nia tawe bandirabe mum tawtore dum don ne ko wadde felicite no fiwi gardi do leydi ndi e ngal don taba e c'est très important ala ndi ya wanti mortalité dum ko keti ngal na gere ba non taw bilen wuri ko ni wande fayde parce que sa ndari ngal na kay ya dum so wara ma tagal mum kidon bele ko yimbe ngal kon kany man da wadon bele ma e sitti ni ngal dal ko de aéroport international bele jeng uti tende hewi bi ko maître Abdoulaye Wad geddi ma ki tal ko kan ko yino innirde e oron sa ko kan ko fudino oron PSG aéroport international bele jeng ki soro yalti pouvoir ma ki sala ali ngal da ko jukki dum de win innira mo wi ala min wuri innira parce que min geddi projet ko min dinno dum mi etti ngal da ko gidmi innirde ma ki sala ne wi mo ko mo gidda innirde ko bele jeng de min di do
jami haa ñu neete ko ngandax au centre international de conférence d'Abidjan ka ñu mo daam immortaliser des arts parce que centre patam la mo jono ore estalali et ni mo ko pourquoi pas il le mérite amplement et aussi lui le président Macky Sall félicitations mo ndax lu mo ne jaa ko cohésion sociale sa mo ndax lu non waawone rapprochement wi jang beus bi nga ndax ayo les du Sénégal ko mo digi won bandira parce que umira do fitina c'est juste nga ndax la mo gol mo ko gasi pouvoir mo gasi alors ko mi mo godari Macky Sall mo do jango jam ko do sa do fere wor bi ni mo ci sal Sénégal et don dande sabo mo wano dararade kali no veliri mo wado yetta o inira dum goddo mo wela so den arine ala bawdo hen hunde kono o so tay o yaadi hen sabo saaji Moussa Niang e reseaux sociaux ji e fofo hade indede do andinede goddo fo ene nanguno e hakkille mudum e dande yakari stade o indirte ko maître Abdoulaye Wane te o tawti hen sénégalais ji te wi kali no dum don jabra e der reseaux sociaux ji kono kali exactement c'est très important tout ne dia ganda ko wayu wadde e beydu ni ganda ko ko fuma ko parce que jusqu'à présent le ganda niou libi mom woni libi man way fadé mo président Macky Sall au lendemain des élections et ni ganda kay ko yoge gen ni ganda ha sété de ngakki no kambe ganda ko beno boko yakar ena way no ganda ko kam ko il est resté serein naw de mo toto ganda ko union africaine adou coupe d'afrique des nations gere ba non vraiment c'est stable pas peut-être tout boule ngoure ngelri mais fof ardar ko sédé sédé Sénégal est une masse de pression de faire parce que c'est une personne comme toutes les personnes pas parce que il y a un gouvernement bien établi et Aïssa Ndiaye pour lui nous mettre la crise au Sénégal et aussi jangoron wona ni ben on taro be ganda ko umuro be del gol wor ko ngi Senegal franchement te su yi kadi ko wor ko kan Senegal c'est très important non ti Moussa Niang ko tanna wiide hay so stado udda Moussa Niang ko to wadde tanno aéroport wadani ato uddite ga udde sam Senegal ato tolne sport aduna wo ne foti dande ko buri stade goto yobbe mbat fere kadi be tinno e stade badno stade lo ko sedal tanno stade dembo jobbe estatu di goddi ganduda odo saha nani udda enen woni golle dum don ne Moussa Niang yobe tinno hen be pewdito dum sabo Senegal ko leydi sport ko leydi ni ganduda foti diwde hande dande estatu goto tan ko di ko ngudi no Moussa Niang so e gama ala ko be yidda e ko di ko ngudi ngudde tan rubbi ndu jaade ni melen odo subaka tottu de wonadi jangu sallahu alaihi wa sallam do jabi Allah wadani ni jami ki salbani man de bay sata jay ba mu Moussa Niang hedena ne bangal camera ko masor so wala ya chatte gondude Ibrahima Thiam. Bye.